Voilà, c'est ça. Je suis avec le réalisateur Mor. Def ko taf rek ñëwaat balaa koy gars yi di, voilà. Donc actuellement amin do Goudiry, Goudiry Mango, wuro Djibril e wuro vraiment yontaaɓe. Mbiyanmi on tan kono mbaɗa toon abonné e chaîne Full TV, parce que amin tourna série Nawligu Buubel. Nawligu Buubel noon e Assimi, oɗon nganndi ko série jalniika. Te banndiraaɓe, jooni mboɗen faytu mon de, wonaa ni wayannoo de. Continue waɗde abonné e Full TV e njehe njeɓe e oɗo série. Donc noon, so ɗon njiɗi soutenirde Yoro, so ɗon njiɗi wallude Yoro, wonaa bannge goɗɗo, ko Full TV. Sa naati YouTube, a winndi FDUL TV, ma yi chaîne o, ma yi série o. Série o, saɗa yeeɓa ɗum, a wondata e bernde, a wondata e stress. Kadi ma janngu heen, ma jal heen. Donc noon, mi siftiniriima on, njehen mbaɗon abonné e Full TV, paɗon oɗo série ne wiyee Nawligu de la Buubel e Yero Sow. Donc noon, reedu Fuuta fof, reedu Fuuta, chaque wuro mamin tourne heen, chaque wuro mamin tourne heen, hay so taw ko deux ou trois épisodes, pour holɗum Fuutankooɓe fof njiya heen koye mumen. So min ngummiima ɗo, min payi holton, baaba? Holto min payi? Lekkon Samba Lekkon Diarra. Samba Diarra min payi. So min ngummiima Lekkon? Gelooɗe. Gelooɗe min payi. So min ngummiima toon, Sehil Baabi min payi. So min ngummiima Sehil Baabi to min payi? Kaliñooro min payi. So min ngummiima Kaliñooro toon to min? Sinthiou Garba min payi. Noon, noon, noon. Donc gureeji Fuuta ɗi fof maɓe njiya heen koye mumen. Pour mbaɗe abonné waay, mbaɗe soutenir oɗo chaîne e oɗo liggey molanaɗo mo ngannduɗaa jammaaji ɗi amin e spectacle uji, ñalawmaaji ɗi amin e caméra uji ɗi, rien que pour vous faire plaisir. Faites-nous plaisir, abonnez-vous.